أمان يا محمد يا عدل يا حليم يا خبير ويا غفور أنت يا كبير نسألك المراتب العليا وهب لنا المزيد وهي بالإيمان والإذان قلبي وبالأسرار والإرفان اغفر لنا ذنوب يا غفار واستر لنا العيوب يا مدار وارض لنا من دار يا ربي أجب لنا دعاء يا سميع وافتح لنا فتاه يا كريم أبواب كل خير يا أنت البصير لنا البصير قيدة إلى الهدى منير نسألك الإجابة يا معين يا وي دائرة وبيو ناتي الدائرة ورقه Sala, Iqbal. Ciano hina raɓɓiɗi haydara o wi o yetti julɓe ɓe o wi yeɗa noon kalan eɗen jeɗa noon ɓaydi waktu o ina faadi Allah addi shérif mo ganduɗa ombo haali ɗo ko no on mbaɗ noon mbo waɗata kala tindinoɗo yimɓe ko watta tawa ina manki o wi shérif no tindiniri ɗo ni noon mbo wayi kolda mbo anda kono ceerno wi ko suuɗoto mbo joni so yiimo e koñe tan hay so ina faala sodoyde goɗɗum tan o suuɗoto ha shérif yawta so maaɓimo e nokkuji tati mon termi ha o okkama fof ɗi tekki ɓuri ɗiɗi ɓuri go'o ɓuri tati ha heddi o mbo yoɓa tan mbo iwra mbo ɓaawo o wiyamo nabbaga so mi yoɓat ha o watti suuɗade shérif o wi ko heddi ko enen o dañi tan to Seeku Oumar ko okki en ɗum ko Abdoul Diallo ko o woni oɗo kalan o wi nene makko woni Abdoul Diallo nene Fatoumata Dieng woni Abdoul Diallo kanko o wi ɗum noon an shérif so en hawri he ɗum ɗo suka o ina waɗi ɗum ɗo moƴƴere noon Allah yoɓata ko golle nden hitande o soodani ceerno oro o addi ɗo o tinani o fin omo juuloya o yi oro ina gaari o sikki ko mañang o arti ko tawi ko jibi o noddimo o wimo a waɗi ko en jambodirani so en kaldunoran wona ɗum mbaɗata wona oro aɗo Dakar lewru ma forani a resi ano jibina ano he luwas hade ma sodde oro teren codannoɗa o wimo ceerno kaaleyam mo waddembo min liggimo ko jinmi ko ɗum mbaɗanmi mo ɓayno mi yiɗa teren jinmi ko sodandema oro ɗum mbaɗanmi kaaleyam mo o wimo en kawri o fuɗɗi ɗo Allah e moƴƴere mum ɗo ko suudu sal e duus o timminani ɗum Allah e moƴƴere mum wurti moƴƴuɓe wurti laamu sodanimo tere mahanimo galle waɗi clôture nanni lampuji natini ndiyam waɗi duusuji fof galle o tottira caabi ɗi no o tottiri ɗi shérif ɗo ni o wi ɗum noon ɓaydi wattu o ina faadi shérif lomto fof du'ano en du'ano famille makko du'ano julɓe ɓe ɗum waɗama e jungo shérif teddinora o wi ɗum ɗo ko shérif teddinora kala ko dañmi jam ceerno wi kala ko dañi jam shérif no welto wallahi
kala nde gila nde jiimi o wi gila nde mbo yii ɓiɗɗo o fatmata oɗo ruhu mum o woni to sérif somo yinnomo gotel jinmi mbo laabi ujunere o yiɗi mo laabi ujunere sérif wi enen fof mbaɗen fatiha o wi duwanoɗen mo yo Allah ɓeydu wulirare e barke
Ayuma soya di sepudanya Umar kumata beda cara sirana al berkufu itu awani ballo walma Umar jita kami gantu putih matal bermata cara sirana berkufu dan itu Allah wani doko Umar situ kami kanto putih Umar bermata Syarif Abdullah Sidi tal bersefutak Cermatan ya bimasri makallama Umar Al-mudati jani itu Umar bermata beda singgur Alhamdulillah rabbil alamin oki musalla hamon don tawa yalla oyni juna makko akidai haju cerno yi kalanga do yi no salminum inde mon e yettode mum yejiran haygo ene non nela programme o samunyalli gaccodiren hakke piwaraji okke kongol si go heeɓi tan pilondino hen bisimilla si jarga meɗen ɗin ɗo wi'a dental ngal bisimilla si jarga humni Samba kangi giɗo makko sehel makko okke konngol heɓa ko fawi hen si ɗum humni imam Ceerno Bachir heɓa hen ko waɗi kalɓe alquran si on humni sehel makko Ceerno Amandila woodi ko nela yettinata juutani hay ko min ndiraji
si ɗum humni gokken kalifa meɗen ceerno Guuri Diallo heɓa fayi hen konngol si ɗon huuɓi ceerno men nelaɗo Allah sallah taariyaku makko Chérif Leydi Aydara imam chef religieux Sari Mamadi hokke konngol si ɗon huuɓi monsieur le maire Mama Sali Sow hokke konngol si ɗon huuɓi hawɗa sous-préfet yettima mbo foti ardere dental ɗo mo ara mo hokke konngol si on humni ceerno men kalifa men udda du'ano dental ɗo ko ni programme o lelori bismil kalifa Sara Mamadou Chérif Leydi Aydara yo ɗin ɗo wondi e koro muɗum kamɓe shérifaɓe si tawi mawnowo ɗini jooɗi ɓeyɗa fof ko almuɓe o jogonani hen heɓde hay martaba base ko Aydara ɗin ɗo ko kañ woni mawno kañ woni karamoko kañ woni fofof kanko ɓe almuɓe si ɓen ɗo ɓe ngari hen tawede mboyo kanko mo lontini mawne makko on lefta inde makko kaen ko noon gokkira ko noon ɓe jiiri ko noon ɓe mbaɗiri bisimillah chef leader a jaɓanama en jetti Allah en jetti jinnaɓe meɗen en jetti Allah en jetti laamu ngu en jetti seeremɓe men a bele wona seeɗa ta neɗɗo yawima duwa o ko a hawrani he ɓiɗɗo kuɗaɗo a anda duwa ɗi nafi kuɗaɗo heɓa jawdi kono ndi nafata julɓe ta duwanaɗo memmini seeɗa tan ta jam o doorima ceerno Mamma min beltima duwa o gonduɗa aɗa wondi e duwa nene ma aɗa wondi e duwa bamma aɗa wondi e duwa seeremɓe ma aɗa wondi e duwa mawniraɓe ma aɗa wondi e duwa leñol ma ngol fof ɗum noon deke no maɗa ni no Allah ɓoyna minen ma ha ɓooya juuta amini hade mi halde e maɗa goɗɗum min saba kan neɓɓili hoore am mbimi kala mbaɗanaɗo moƴƴere joɗɗa ɗum bonde wona ɓi halal ko a ɓi fat ɓiɗɗo halal si waɗanama moƴƴere hanko moƴƴere foti yoɓde o gorko Siri Fadio mbiteɗo Siri wiye Haydara mi yejjittamo mi jogorani mo yejjidde e gurdam am ha mayde am taw mayɗo haala han mi haalana Allah o ko waɗani kam julde yo julde mbo holtinakka julde yo julde mbo waɗa guluje nogas komi soodi layya mi layyoto galle am ɗum firtaki duuɓi nogas e nayyi mbo mi waɗa ɗum simbo jooɗima miɗo yettimbo mbo yawi ɗum mbo sodani kam matala mbaɗɗo rosoraje mbo yiɗo powroɗa an e rewɓe ma simin mbalima ko min jeeƴorita matala ɗum fuuta minen bogoyeji ngoɗi ndiyam mbo yawi ɗum mbo wi galle ma o aɗa weldi he amen minen komin sirifaɓe ceerno Mamma Balde en ceerno Bocar Kande Jamba Nuuta en Alaji Alpha en ceerno Basiru Kungu Sira en yiye galle maɗa o ta hay kartaji moƴƴe ala ɗum min ɓuuri ɗum galle o mbo wat ɗum colotiri andiri udumere galle ɗe ko buɗuje 56 mbimi jonkan gusi gasi siri wiye okkata kanko ɓuuri ndeke taw ɗum ɗon pi ko tekkere dongal ngal ɗi ara hikka o julde layyaji garonde watta hitande jamin taw ko Mariama am tan keddodimi o won ɗo hakkude ɓernde ɗo caganala ko mamɓuri gittumo Allah waɗi jaami sare kolitene miɗo ɗaɓɓanoyi miña am debbo taw ɗon debbo ɗi ɗaɓɓe kamɓe jowo ɓe mbi kam baba walluminen duwa yorɓe jowo ɗi ɗaɓɓaɗo o debbo kala ɗo jam makko wonta Allah waɗa mo ɗon mbimin mbaɗen duwa kala to mbo wontata ko jam mo lorota ko yaala okkum komin duwi ha gasi daginanami dewgal am ngal ko noddumi koto makko mbion ko a siidan ni na ko gonga mbo walla mi siidani min kori heɓduɗo hakkillaji amen ɗi jona
bimo ma o mi kala mi do faala mboyo ho ko ɓiɗɗo ma mbimi hay ɓiɗɗo mboyo ho ko miñirawo ma mbimi hay miñirawo ko min tigi faala on kam bisimilla ha min kollam ɓe bo kono joni paɗe ka ha mi waɗa sirifajo am o téléphoné mo larane kam si moƴƴata mi felliri si moƴƴata ha mi ɗari noddumo min siri wiye ɓoyi kam nam mbimo no ñalluɗa yo jamta ɗum ha bambaɗo mawɗi yiɗɗo debbo ɗaɓɓete mo wonno mbo wiite mbimo mbo wiite ko kumbali nene makko wiite sunkaru mbo saare hoɗo mbimi saare koli tenen mboy kam accu ha wiyata mi noddama min kuppi weeti bimbi mbo noddi kam téléphoné mboyi kam Samba mbiyomina mboy laar portable ma o capantati wulura ɗin toon seede debboɗi moƴƴi komin ɗaɓɓatamo hay nguuru goɗɗo alaɗo si a ñawloyima mi yafantako ma e ñawde e ñande dargal wallahi mi mantanimo mbon ɗo jooɗi min jayi min ɗaɓɓoy ɓe mbiyo jawdi dewgal ndi fof ko gulu 17 tene o guluje 10 woni guluje 27 heddi guluje tati mbimi hokki ɗum debbo ɓeyɗa pii ko sukaɓe min ko mawɗo gorko nayeji mi ara yeeso joni noon Allah waɗi ko min heeɓi sirifaji o waɗani kam ɗum mi naftata kaale makko no mbo ñam kaale sirifaji Sambadu nani ɗum ɗon ɗimmi dari wi mi waɗi duuɓi nayi ɗum mbiya sirifaji o min paɓora ko mboɗo dewgal kono koye watte ko minen mbatta ɗum julankoɓe mbaɗi maaro ha hempi boni on debbo miɗo wonde muɗum kabbi ñande gaddumo miɗo galle am jeddigal a wiya ho Mariama ko nene makko wona nawla makko mbo ƴowgana on mbo fobira cuuɗi ɗi mbo topiro kam mbo ɓoosa kam ɗum ko siri wiye waɗi siri wiye yo Allah wahe ma barke sirum ɓenni giɗo amen musiɗɗo amen ceerno Ibrahima Diamanka mbo Mamadou Aliou ceerno Ibrahima Diamanka mbo Sénégal ceerno Ibrahima Diamanka mbo Mbour ceerno Ibrahima Diamanka mbo ɗo e Madina Kunde giɗo ceerno Mamma o gorko ko min jiidi mbo waɗani kam duwawji ko mi wiyani yettima duwawji ceerno Mamadi kono ɓattima awɗuno mbiɗo ñaaɗimo no mbo ɓeydude ha mbo yettoɗo ceerno Mamma yetti hemgo kaale huuɓat nari kuuba baali kuuba kono duwa huuɓata ceerno Wuri Diallo noon si jooɗima tan koɗɗo am Alhaji Alpha Misira Kutayel mbo mbasorammi he aduna e gurdam am e laakara am ɗon kemmonga ɗo suudu goto makko Alhaji Malik ceerno Mamal Lamin Dunga duuɓi 50 miɗen jaada mbo huraki mi hura mbo immima Dunga mbo ari ɗo galle am larde kam mbo immima Dunga mbo immini makko ari kam darde hitande fof mbo yi kam invité to galle ɗo ɓe jaddamiɗoɓe fof ɓe gandi ɓeydi ɗaɓɓana jaahijiɓe e cayhe walla he galleji kono min koɗo suudu ɓiɗɗo makko mbo hooli Mamma Saydou Ly on ɗi waɗi ɗon suudu mbo ndu ko suudu Saba Kange Bambaɗo ka e debbo mum mboy kala ɗo garta gaddora dentité ma o nam mi womi dentité o ɗin ɗo jiifa mbo wona on dentité ko debbo o wallatama si goɗɗum fakki e ma mbo ittat wara arde ɓaw debbo ma jaati mi meeɗa yaadone ɓaw rewɓaɓe fof maari ganen piiɗo jottima Dunga sabu Allah e yidde hakkudam e o gorko torodo mbiɗeɗo ceerno Mamal Lamin moƴƴo ceerno Seeku yuma kali Dungo Ngam ceerno Baba Galle Thiam salamata ɗon kemmomi siri wiye e siriu ɗawal Haydara mbo ñakoñ mbo jooɗi Dakar ɗon kemmomi suudu Alhaji Maliki ɗo ndeke noon ceerno Wuri Diallo وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبت. ابن محمد السالم التجاني ورضي الله عن المسلمين والمسلمات ورضي الله عن عالم الكبريت مولانا الشيخ عمر الفوتي ورضي الله عن جميع أسرته وعن جميع تلاميذه. مسلم جولبه باون جتولن الله جولده النبي صلى الله عليه وسلم en torima jam Allah e kisal Allah yo woni henelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. en torima jam Allah e kisal Allah yo woni he ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. en torima jam Allah e kisal Allah yo woni he ceerno meɗen Cheikh Oumar Foutiyou e dendagal ministral makko e dendagal ko yobiri he makko. en torima jam Allah e kisal Allah yo won e khalifa meɗen ceerno meɗen joɗaniɗo Cheikh Oumar Foutiyou mawlana Cheikh Mouhammad Cheikh Burhani fa Cheikh Tidiane imami kullaya biye fa khamri aduhu Tidiane hayatul albirihani fa Cheikh Tidiane imami kullaya والليل ذافي حكيم قالوا أبو العباس تيجاني فشيخ تيجاني إمامي كل عياري فخمري مره تيجاني حياة القلب. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق لعبادته
وجعل الجنة دارا لأهل داعته والصلاة والسلام على من لأجله كان لوح وما كتبه القلم وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرم حاضرون والحاضرات مستمعين الكرام والمستمعات وأزوركم جميعا وأحييكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسيبة جولبة حليفة تدوبة hormoraɓe jaakoraɓe caggal ne jettude Allah tabaraka wa taala eɗe juulde annabi min Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gidotoɗe ñaagade Allah koye Allahu jaɓan en golleji men yo Allah yaafana en bakatuji men halifaɓe men diine wonɓe ɗoɓe eɓe ngala ɗoɓe e ñaaguima alele juuɗu balɗe maɓɓe yo Allah rokkuɓe cellal e sellirede enen heedifiɓe ɓe fof yo Allah waɗan en jaam eɗen juuro sérifaɓe men ɓe eɗen toroɓe yaafuye e darade yeeso mabɓe eɗen jewta kono noon ko ngesa mama maɓɓe wona e remede ngesa mama maɓɓe wona e remede ngesa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko mba wona e remede alhamdulillahi rabbil alamin Samba Kange men beltima kala to jottiɗa e dental a yottina sababu to kawruɗa e Alaji Alpha e ceerno Mouhammad Lamine Libto Dunga e Sirifou Ɗawwal koto galle koto amen to galle amen to suudu koto amen Alaji Malik ko a neɗɗo tedduɗo a yejjitta saabu yo Allah accuduma e khalifagal yo Allah accuduma e mbawde o kama duuɓi juuɗe battane moƴƴe musidɓe julɓe Allah tabaraka wa taala omo wiya en al ayyamu taduru bayna nnas ɗum ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kamɓe puɗɗano haaldede haala ka kono hande haala ka ɗi continue ha e meɗen wanno si tawi julɓe heefereɓe si kaɓi nde wonde julɓe ɓe poola nde wonde heeferaɓe foola Allah wi ko min waɗiri ñalomaji ɗi ni nde wonde poolon nde wonde poole ɗon nde wonde beltoɗon nde wonde mettinon cunoɗon ɗum hoɗum nandi ko ziyara men rowani ziyara men hi kawna gooti rowani kala mo jiinoɗa ɗo ɗi heeɓi ko anni ɗum ɗi miiji rowani kala ƴeftuno konngol ko du'a waɗanno wiya yo Allah okku ceerno ma cellal kono hande kala gimmiɗo wi alhamdulillahi rabbil alamin Allah holli en ala ko o ronki ko fa'alu lima yuridu gonɗo kala ko faala kala ɗo faalira ceerno mamma anda halifaɓe rowani arnoɓe ɗo ɓe fof ɓe garano ɗo ɓe fof ina ñaganoma cellal arnoɓe ɗo ɓe eɓe garanoɓe kala julɗo ɗi ñaganoma cellal alhamdulillahi rabbil alamina Allah jaabima duwawji ɗi yo Allah accumo ha ɓooya musidɓe wattu o ina ɗeɓi faadde wattu o faaɗi ɗum waɗi haala hewata ɗo kono en jiiɗa wiide tan ko Allah wino ko ahsin kama ahsanallahu ileyk ahsin kama ahsanallahu ileyka moƴƴin no Allah moƴƴiranima ni enen fof eɗen gandi goto fof ɗe andi ko Allah moƴƴani ɗum ko an tan si a joɗima aɗa wawi siftorde hoɗum Allah waɗanima ha heewi a wawata limtude nden noon moƴƴere nde Allah moƴƴi e maɗa nde Allah wi an kadi moƴƴan ɗum goɗɗo Allah tabaraka wa taala ina wayno ko gueɗe ɗiɗi o jogui gueɗe ɗiɗi o ɗaɓɓiri en ko heddi ko enen jiyaɓe Allah ɓe ballodirta ɗum Allah wi taɗullah ule Allah ɗon o wi ko kanko hani hulede waɗi ullaha ɗoftode Allah o waddani ɓe goɗɗo kulol Allah e ɗoftari Allah ko Allah jeeyi kono moƴƴodiral ngal ɗum ko enen moƴƴodirta a wawata moƴƴadde Allah tabaraka wa taala a wawa
sabu ko tagaɗo sohli moƴƴanede ko Allah kañum sohlani ɗum a tawan neɗɗo ɗi andi e haaju muɗum wallamo haaju makko o a moƴƴi e makko Allah walletake haaju a tawan neɗɗo ɗi berda e nawnare makko haysa wawtamo ñawdude ko aɗani ñawdoto woni ballamo ha mo sella a wallimo Allah tabaraka wa taala wallata ɗum ɗen gueɗe ɗi heewi gueɗe ɗi gandanɗa hoore ma ko poɗɗen wallodirde hakkudeji meɗen ɗum Allah wi ahsid kama ahsadallah ileyka moƴƴinir no Allah moƴƴinanima ni ceerno Allah ina yiɗi ko moƴƴi yo Allah moƴƴinan en annabi Moussa alayhi salatu wassalam kanko Allah jewtidanno no jewtiɗen ɗo ni woni ko yitano Allah o wi joomam a wona tagide tagore fof Allah wi eyi komin tagui o wi hoɗum waɗi noon ɓeɗo naata aljana ɓeɗo naata jaygol an tagui fof ɓeɗo naata aljana ɓeɗo naata jaygol kono jingol waɗani Allah tabaraka wa taala wimomi jabotoma kono wona hande jooɗi ha ɓooyi no ceccele garata ɗo ni yahi ha ceccele ta Allah wiyanna Moussa o no rewi ɗo hikka noon a rewa gawri rem gawri annabi Moussa toɓi tan aawi gawri liggi gesa ba ha gesa ba lawli wonno ko gesa ba Allah yamiri mba soyata gawri ɓendi annabi Moussa soñi gawri muɗum asiri lappi gawri muɗum ndi ha laaɓi loowi e saaku nokki gawri ndi ɗum una ɗum defa anna Moussa ɓatti wottore Allah yimo dara ɗon taw o wi anna Moussa hoto gesa ma mba woni wiyo ladde to wiyo hoto gawƴeni woni anna Moussa yimo woppiro gesa wiyo haɗi holmo paɗa ɗo wiyo ko waɗaki yani haali o wi anna Moussa cammeje ɗe to gabbe ɗe gonno hoɗon woni wiyo mi baccima mi woppiro bambero oy hoɗo hay gatira wiyo ala waɗaki mi sohlani o wi anna Moussa sañokole anna Moussa wi sañokole moppi o wi han ñamaɗo wiyo mi sohlani o wi hoɗum ñamatan ɗon wiyo ko gawri ndi gawri hodi o wiyo lamni ndi lamni hodi wiyo moƴƴirdi o wi awa min kala ko fuuyi komi nanno tan aljanna jallo jogiɗa haaju ko laaɓi ko ko waɗi ko min ka hono cohluɗumi cohluɓi tagore am de ko lawli ko nata aljanna ceerno tinnoɗen lawlinen ko e men lawlingol neɗɗo o fof noon ko moteur o koɗum woni moteur o woni ɓerde nde Allah wi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaktubun kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaktubun kalla barrana ɓe mbi ko toɓɓere wotere wonta e ɓerde neɗɗo si neɗɗo woni haasidi woni neɗɗo gañanɗo gañanaɗo gooto ɗum wona toɓɓere nder ɓerde ma to Allah accata okkude nde ko an tan haaɓa tan goɗo Allah accata okkude okka goɗɗo kadi ɗum wonnoma toɓɓere nder ɓerde ma ɗo mo kala goɗɗo wona toɓɓere nder ɓerde ma ɗo Allah ɗi okkaɗo looɓa ɓe mokkata ɓe ko heewɓe tuma ɓe fotina ɓe mokkata ɓe ɓe wayi okkittere ma ɓe tawa ɗum ɓerde ma nde fof uddi kalla barrana on jiyata hay simo faalama wadde moƴƴere mo wawata sabu ala moƴƴere heƴata joni ɓerde boni ɓeɗo fof uddi jiya neɗɗo miijoto fitani muɗum ɗum ɗo ɗon mi okkat ɗum kaari sakkoto ɗum kaari walla ɗum ɗon mi wallira ɗum kaari kono wonno ɓerde uddi wawata wonde Allah monti en junubaji ɗi Allah darni en junubi mo waɗa montude tambo kola bosi ɗimɓe ɗima han bisafo alhamdulillah boy minen pimi mbiya alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamina jawsa adama so tamtu tawi angel wawa yettade Allah de tamtumo bira ngoti yettade nde piiw abira kelo e darde mu e kene muɗum o
mbowɗole kono jam waye kene muɗum min gonani ɗo tan pour fulaat goyetigol ɗimmo o aɓe waye tot mabbi goɗɗum wawa haalande hannde tan pour folo mboyeten yiyategol premiére sero mboye seeho seru mboye rowanin ɓe ɓenti jam minen pi min kawri ɗo gatala taraynela min ñaagui Allah a jarita e ñaagaro fatal saytan bekken yalla tawne minen piiw alhamdulillah rabbil alamin mboy alhamdulillahi rabbil alamina o dojab ceno on jaabigol noon duwaw o mbowɗole kono jam koye ɗum min gonani hannde dol wiye mboy woɓɓe ɗin ɗon hankoru ñaaɗa mo waɗake tawde maɓɓe on sole kiliru sitawlo ma mbo Allah jawriɓen noon akatante mulu yaɗa mbo minen tawaɓe ɗo ceerno meɗen ceerno Alaji Mouhamad Balde en salmini ko adi kon fof e inde laamu Sénégal monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Mampatim monsieur Ndaw ko musidɗo meɗen ko haal ko pullo ɗum waɗi miɗo leɓa e pulaar sous-préfet min beltima nde nanganɗa men e o ziyara oɗon andi ziyaraji no heewi façon ngaji ziyara ceerno mamma o état du Sénégal waɗimo reconnaître ɗum waɗi sous-préfet no ɗo jooɗi min beltima kadi e instruction ji ɗi gandunoɗa préfet du département okkiri ɗum e fande sécurité e fande soutien fof yettima e inde commune Dialambere min beltanima laamu Sénégal min beltanima préfet min beltanima gouverneur min beltanima premier ministre min beltanima président de la république par ce que ko ɗum woni laamu Sénégal miɗen calmina noon sérifaɓe gonɓe ɗo ɓe sérif sehel am sérif Leyb Aydara mi salminima mawnam kaw am sehel am mi salmini esiraw am gonɗo ɗo o sérif Abdallah mo ganduɗa kanko okki minen baɗa muɗum ɗum woni Tamaro Seydi sa wi debbo Ablaye Dawda Diallo on ko debbo Mamadou Salif Sow on noon si ari ɗo mami juuɗo ɗum mi salmina ɗum en salmini ɗo délégation mo gardumi o fof conseil municipal Dialambere fof no jooɗi ɗo e autorité administrative ji fof e responsable ɗi ganduɗa ko inde parti am woni e nder arrondissement Mampatim fof ari ɗowte kam ɗo e inde coordonnateur o Alpha Omar Diallo e Alassane Diallo kamɓe ardi ɗo e inde parti o ɗum noon min beltanima on min calminima hikka noon ziyara o haal am ka hewata par ce que ziyara o kabir hanki garmi mbimi ceerno ziyara o hikka ko ziyara weltare par ce que rowani avant ziyara o garmi tawmi ceerno am no Kolda omo hôpital régional mbimi ɗum ceerno mi yawati hôpital régional kono si a yamiri ɓiɓɓe ma yamiri miɗo yiiɗi gara Dakar mi ɗamin si a ari toon ma en ballodir ha Allah waɗa moƴƴere Allah waɗi moƴƴere so ceerno mamma ko ceerno mamma Mamadou Salif Sow ko suuɗi e ko feeñi ko giɗo am ko baba am ko fof am so Mamadou Salif no wiye maire de la commune de Dialambere et ancien directeur général de l'ASP omo jogui hen deɓal mawgal kanko e ɓe julɓe gonɓe ɗo fof ɗum noon min beltima min beltanima julɓe garɓe ɗo ɓe fof commune o e commune aji abbiɗi ɗo ɗi fof enen ɗe e commune Dialambere enen beltora ceerno mamma enen beltora nde ɓiɗɗo Fuladu arti mawnini diina par ce que omo wawno hebde gandal ngal o heeɓi ngal o heddo Fuuta ɗum woni o heddo Louga kono wiya ɓiɗɗo kendejo si heeɓi ko moƴƴi han ko ma artira ɗum waɗi o raddoyi o artiri en jaɓino
par ce que aɗa ardira ronke jaɓede kono ceerno mamma gurdam ma e gandal ma fulal ɗum jaɓi ɗum par ce que ko ceerno pinɗo ko ceerno anduɗo aduna ko ceerno anduɗo no aduna yarete no laamu liggordirte ɗum no moƴƴe ceerno aɗa andi gandal tan ɗum neɗɗo yon wawi ɗum heɓude mais ko gandal nafugal e gandal yaadugal e needi jogii importance ɗum noon en beltima e gandal maɗa min beltanima ma no feewi hikka noon ko ñaagotomi ko piiji tati aɗa andi Allah si a torima ko heewiyan tuma watta ɗe piiwande wonde mbo jagat o hoɗum faala mais minen noon d' abord komin paala ceerno ande sérifaɓe gonɓe ɗo duwanoɗon président de la république du sénégal nde Allah wallatamo kanko e gouvernement makko ɗum woni premier ministre makko nde ɓe wawata ittirde tampere wonde e nder sénégal par ce que ko on d' abord woni duwa ɓurɗo wadde importance khalifa diine laaɓtuɗo ndewɗanmi en ko seeremɓe kilifaɓe tawaɓe ɗo ɓe walla arɓe ɓe en nani ɗo bandiraɓe men luganaɓe umiɓe nelal ummaniɓe adduɓe nelal ceerno bachirou ɗon to luga ko wiide tan ko weltare mawde min kam hande mbiyanmi dañmi ko pulaar wiyata yiɗi to nela toon so nani ni yiɗi to nela toon woni ko puɗɗimi nande koɓe kaali ɗo koye jewte ɗe ko mami appuye en inchallahu rabbi so ɗum yawti garmi koye inde président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier makko ministre Ousmane Sonko et l'ensemble de son gouvernement e monsieur le maire mo tawmi ɗo mi salmini ɗum mi juurima ɗum ko giɗo ko sehiɗo ko bandiraɗo ko dariɗo e monsieur Fall mo ganduɗa ari koye inde commandant brigade des eaux et forêts monsieur Carré mi tawi ɗo noon l'ensemble des conseils municipaux les chefs de village goto foof mi totti ɗum mi salmini ɗum mi juurima e ko mbinmi ɗo ko yo lonte ɗemgal meɗen mbo jaara julɓe ɓe mbo jaara almuɓe ɓe mbo jaara laamu ngu mbo jaara worɓe ɓe mbo jaara kadi rewɓe ɓe mbo jaara kadi sukaɓe ɓe hoddiɓe heɗanniɓe mbo jaara kadi mawɓe ɓe ɗum ko kanko Chérif wiye Aidara woni ko yamira ɗum enen ko woni tan ko ñaagotoɗen jannguɓe français ɓe e jannguɓe alqur'ana ɓe e yimɓe ɓe Allah rokki haqqillaji ceɓɗi ɓe ɓe ñaagorama Allah e nelaaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallama jemma ila ñalowma no ɓe mbaɗi yimɓe ɓe sensibilisé ɓe tindina ɓe ko nafoyta janngo neɗɗo hollete ina haqqille fof yii haqqillaji jiiɗi ɗi guittata ɓerɗe mumen intérêt personnel ɓe mbaɗa intérêt général ɓe kalana ɗum tagore Allah nde ha pinen ha keɓen ha gabboɗen haysi en kewtotako yimɓe pinat duuɓi temeɗɗiɗi e nogas e jeego hitande ujunere e temeɗɗe jeetati hitande
1800 1800 ha l'an 2026 ha l'an 2026 temeɗɗiɗi e nogas e jeego temeɗɗiɗi e nogas e jeego hitande ko juule jange ko juule e jange en potiɗo yawtude en potiɗo yawtude en potiɗo yawtude en potiɗo yawtude gadden ko nafata gadden ko nafata gadden no heɓirte gadden no heɓirte gadden no daɗirte gadden no daɗirte gadden no hawrirte gadden no hawrita goppen majjere goppen majjere haqqille de ina majjere haqqille de ko majjere ɓernde ko majjere ɓernde ay si ɓernde laaɓani ay si ɓernde laaɓani wontat majjere wontat majjere maale mum seeɗa maale mum seeɗa ko nanta ɗo ko nanta ɗo kam enen pi enen gandi ɗum kam enen fof enen gandi ɗum enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde kono enen ɓurna baali kono enen ɓurna baali enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde kono enen ɓurna otoji kono enen ɓurna otoji enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde kono enen ɓurna atasuji kono enen kadi ɓurna etasuji enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde kono enen ɓurna wutteji kono enen kadi ɓurna wutteji enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde enen ɓura yooɗe jumaji enen ɓura yooɗede jumaji enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde enen ɓura welede ñammi enen ɓura welede ñammi enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde enen ɓura laaɓede ɓalli enen ɓura laaɓede ɓalli enen ɓurni ladde enen ɓurni ladde kono enen ɓuri tampu kono enen ɓuri tampude balde ko haɗi en dartindo en ɗum ko hoɗum haɗi ha dartinoɗen ɗum on cikkuto alano ladde on cikkuto alano ladde to ladde ala jooto to ladde ala jooto o on cikkuton alano ladde ho en cikkuton alano ladde ala ko ladde nde fusa ala ko ladde nde fusa watta saare watta saare ala ko ittata ɗum ala ko ittata ɗum noon wona jannguɓe français sina jannguɓe français ɓe e jannguɓe qur'an e jannguɓe alqur'ana ha mbayino sirif wiye ha mbayino sérif wiye en ni pindina pindina ɗo makko wonɗo ɗi andi ko noon wayi ɗi andi ko noon wayi gorkoyo leɗɗe sappo leɗɗe sappo no poɗɗen ɗo no poɗɗen ɗo ni gorkoyo leɗɗe sappo gorko fof leɗɗe sappo duuɓi sappo ladde nde wurta wuurat kono tawon e ladde kono tawon e ladde duuɓi temeɗɗiɗi e nogas e jeego ko bane he kahe lengeje he duuɗe no wiya ladde amen aɗa wiya ladde amen nde monsieur le maire en sous-préfet ɓe ganda ɓe mbawta ɗo addu kaale ɓe mbawta addude ɗo kaales ha lawlina en ha ɓe lawlina en ala ɓe gaddata ɗo tan koɗo ligge keɓa mi heɓa o heɓa giɗo heɓa gaño heɓa ɗayɗo heɓa ƴoƴƴo heɓa debbo heɓa gorko heɓa ɗum noon ala to ɗum ala to heɓoto wona he ndi sina he ndi leydi allah heddi ko jaargol julɓe ɓe en mboyɗum e sérif en gandinimo tan kala ko wiyano waɗe to ɓiɓɓe heto rewɓe heto hoddiɓe to laamu to garoɓe e taweteɓe fof waɗama allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim allah ji ceerno mbo yiɗa jakken ko ceerno men ceerno mamma haali ɗo ko ɗum woni giɗo makko miñirawo makko musidɗo makko baaɗa makko maire mamadou salif sow o haali ɗo haala makka fayida ceerno men ceerno mamma ko gando mawɗo ko pinɗo ha timmi laa o loson momo jangini en hannde ɗum ɗo poɗɗen yaadude hannde
waajima worɓe ɓe mbo waajima worɓe ɓe waajima rewɓe ɓe waajima rewɓe ɓe waajima cukaale ɗe waajima sukaaɓe ɓe ha duttimi to nelaaɗo ha o rutti to nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kullukum ra'in ɗo wino kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyatihi responsabilité mo haali ko responsabilité o haali ɗo en beltima ceerno ko nuli en ceerno ko nuli en inde famille o e inde famille o par ce que ko hen tawami par ce que o hen o tawa sa yahi to Oumar Foutiyou Tall Cheikh Oumar Foutiyou Tall toon tawami toon o tawa sabuna Ali Demba Khasum sabu Ali Demba Khasum Baba Abdoul Diallo on wonno bokkuneeg Oumar Foutiyou Tall o wonno bokkuneeg Oumar Foutiyou Tall ko ɗum tagi Abdoul Diallo jibina segu ko ɗum Abdoul Diallo tagi jibina segu on Abdoul Diallo jibini Basirou Diallo woodi Khadijatou Diallo on woodi Chérif a yahi to Abdoul Diallo sayi to Abdoul Diallo woodi ko Maliyel Diallo ɓiɗɗo mum okkirato suudu Oumar Foutiyou Tall o mamma o ceerno men ceerno mamma wonani on ɓiɗɗo wonani on tana wonani on fofof o itti ɓiɗɗo mum debbo o inniri on nene am on nene makko ɓiɗɗo debbo jooɗiɗo on ɓiɗɗo debbo jooɗiɗo ɗum ko huppu wancin ɗum koye huppu e wancinten on ɗon calɗi ɗiɗi fof mino wawi haalde seeɗa omo wawi haalde seeɗa e ceerno mamma minde mino yetti Allah kanko omo yetta Allah min komi janngu ceerno mamma kanko komo janngu ceerno mamma mo laarani hen musidal darmi hen ko Allah o laari hen ko Allah ami famde sifaw o gorko o faala famde o sifa gorko hoɗum woni gandumi oɗo mo andi oɗo o yettima to maqama bi'eteɗo ihsan sa hettima ko mbo haali sa hettima ceerno men ceerno mamma ko haali ɗo ko anda oɗo haajaka hay hunde siwona Allah yi'ani hay hunde sina Allah tinani hay hunde sina Allah falaka hay hunde siwona sina Allah yahani hay hunde sina Allah on woni sifaw o gorko o woni sifa ceerno men ceerno mamma Balde en malama arde juurade ceerno mamma laarde yeeso makko mo moosa mo weltanoma a malama haalaka haala jooɗoɗon waktu a malama haalaka haala sakkanni juuɗe mo du'antomanin haalaka haala olowere ma nde a sañi ɗum welo gila ma kañaton ha sincan kunje ko fi sabu ceerno mamma laar baraji no foti laar malede no foti laar ceerno mamma ko liggani diine l'islam o ɓiɗɗo amen Basiru o ɓiɗɗo maɓɓe ceerno Mouhamadoul Bachir ko haali ɗo laar alqur'ana no laaɓtiri alqur'ana hebbini secret ji goɗɗo taw wawa dande nde weli yimɓeɓe poɓɓana ɗum ya weli farfeje ɗe fof moƴƴani dande nde addi ɗum goɗɗo han dande nde wela karfe ɗe laaɓa taw majjere ɗin toon yimɓeɓe jiɗa alqur'ana wayi noon nattirta e noon nattirta ɓerde neɗɗo kono oɗo wawi alqur'an karfe ɗe laaɓi ɗemgal ngal weli mo wawi alqur'an o sifa mum ala taw ala o tan ko jangi ko ɗi fonno en yonde ɗo wiyitake ceerno mamma liggaki de an gañɗo ceerno mamma o ɓiɗɗo ma waɗa ko o waɗi ɓiɗɗo ma waɗa o ko ɓiɗɗo mum o ko waɗi ko an gonanɗo ɗum haasidi o wat feere ɓiɗɗo ma waɗa ni waɗa o waɗi ni halaka haala ngal dental no ngal dental no wayi ɗo ni in hanki ko pulundu gonno kanko hanki ko pulundu o wonno yeeso buula sabu ndu fittadu artirimo
te i jarani kam ɗum koy te ɗi jaranimo ɗum koy ceerno mamadi jarani kam ceerno mamadi jaranimo ɗum oro amen o oro maɓɓe o hay yettore min mbaɗani ɗo hay yettore waɗaka ɗon sona shérifaɓe sina shérifaɓe ko min suɓini kanko suɓini mbimi horo seydina aliyu mo horo seydina aliyu woni naatu horo aboubacar woni naatu horo ousmane woni naatu horo omar ibn umar haɗa woni naatu onon ɓe nawi jahata onon ɓe naata jahata ziyara o taniraɓe nelaɗo haqqan min gardi taniraɓe nelaɗo sallllahu alih w sallam haqqan ɓe gardi ɗo chauffeur min jaɓani ɓande hay chauffeur ɓe jaɓani ɓande min jehen to ceerno mo jehen to ceerno mamma nelaɗo jinganam boni nelaɗo jinganam bonin taweɗen toon ya ahla bayti rasulina lakumul ula ولكم عظيم البر والإحسان يا آل بيت رسولنا لكم الأولى ولكم عظيم البر والإحسان قد نلتم عزا وحسن ما كانت نسبا شريفا واجه البرهان شريف منكم علي والحسين كفاكم سرفا وفخرا يا أولي الأبصار الله أكبر الله أكبر الله أكبر جل ربي كذهبا وتسرمدا شرم من يترمى الله الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم